jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio diosare en garti hannde oɗo ñalawma dimanche hawri ko sappo e jeenayi lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyyi habaruji moɗon e ɗemgal pular puɗɗorɗen ko toon to états-unis ɗum noon ko ene wayno ko ñalawma sappo e jeenayi e ñalawma nogas ko ñalawmaji ɗiɗi e nder histoire états-unis ɗum noon ko wonande tiktak e wonande kadi kanko Donald Trump puɗɗugol makko laamu janggo ɗum woni ko mbiyete inauguration ha hannde toon to états-unis ma ƴeew kadi kamɓe e allemagne hol faare ɓe jogui oɗo saha joni si babunde Donald Trump ƴeftide ɗum laamu kadi ɗum noon woni manda makko ɗiɗam e gurdam makko kanko Donald Trump habaruji meɗen international puɗɗorɗen ko toon to Gaza en wayno ko kamɓe Israël e Hamas no ɓe mbawi fuɗɗade wossodirde yimɓe ɓe ganduɗa nanggunoɓe banggueji mabɓe ɗo ma en jaaton to Iran aussi ñawore waɗi toon hono jimowo goto jimannoɗo toon kañum ñawama pour yo waɗi Sénégal kadi ƴeewen ko kewi ko fate kanko Farba Ngom dossier makko e laamu kesgol mbi wonde ko kalisaji tunnuɗi ɗi inde makko nani hen toɗɗen ko toon to hakkude Benin e Niger ɓuure men ɓe mawnude ko noon titruji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gara detuji muɗum joni joni siftindon tan hannde ko dimanche sappo e jeenayi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ma en gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare men nade habaruji d'abord ko habaruji ko fate weeyo siftintan tan oɗo ñalawma dimanche sappo e jeenayi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ene wayno ko ɓuuɓol bongol kadi woni ko diwan Ohio Kentucky Indiana ene wayno température uji jamma donc ene wayno température tellima joni ha moins 8 degré celsius ma ɓeydo tellade kadi hedde 7 heures kikiɗe ma yettoye 9 degré 8 heures ma yettoye moins 10 degré tuggi 9 heures jamma yettanima minuit ma yettoye ha ken wona 12 degré yimɓe pini subaka law janggo hedde de 7 heures du matin température ma yiye wona ken wona moins 16 degré celsius janggo ñalawma fof wonata ko hakkude moins 16 degré ha yettanma température no monta ha yettanma 11 degré ɗum noon 5 heures kikiɗi janggo ha ñande altine ɗaminaka noon neige mawɗon tello neige tellinoma ñalawma kono noon ko telli ko ala no wayi ko ɗum waɗi kanko Donald Trump inauguration makko baɗo toon to Washington janggo ñalawma nogas lewru janvier e ko constitution États-Unis ko yamiri constitution wi ko wonde ko illa so tawi wonko tardi ɗum président keso fof laamotoɗo kadi duuɓi nayyi ko ñande nogas janvier woni inauguration muɗum ɗum noon siftindon tan ko kanko président Joe Biden inauguration makko wonno kanko woni ko nogas janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas go kanko Donald Trump nene wayno ko inauguration oɗo sibabude ngol ɗo jangol ɗum kayiti wadde ɗum boowal no hewno waɗede ni donc ko yimɓe gonata ko nder ko wayno surtout yenno congrès ko ɗum waɗi noon eno en ko haalete joni ko gargol makko kanko président Donald Trump surtout kadi e tugnade konngol goto e wajiroɓe makko mo ƴefti biyeteɗo Mike Waltz o wi wonde ko kanko Donald Trump gueɗe tati mo ɗaminama o ƴeftu ɗum noon ɗum noon ko heure gadana mo naati toon to Maison Blanche gueɗel gadanagel ene wayno ko wi wonde ko yamirde peeje yo gummino ɗon holno ko yaltindi yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ngala kayitaji wonɓe ɗo e tago immigré ji ɗo e leydi ene waɗi détails kewɗi dokkaɗi hen détails ɗi noon ko yimɓe surtout henna ñawanoɓe taw ne poti yaltude leydi ndi walla ne ponno yaltinede leydi ndi jaltinaka taw walla kadi yimɓe ni ɓe ngala kayitaji waɗɓe bonandeji ɗo hen ɓen kadi ne limte hen ene jeeya kadi e yimɓe woɗɓe ganduɗa hen kadi koko calana kayitaji kono noon dokkaka yamirore walla naati leydi ndi no naatiri ni e wiide maɓe wona naatgol moƴƴol ɗum ko gueɗel gadningel gueɗe ɗiɗi ɓe guelono kanko Waltz kadi o wi wonde ko kanko Donald Trump ene wayno ko laamu makko ma hesɗitin kadi feere nde ɓe joguino hen hakkude mabɓe Mexico ɗum noon ko kala ɗaɓɓoɓe kayitaji nadde ɗo e leydi en kaddoto toon ko toon to Mexico ha kayitaji mumen jaaha jaaɓe walla caale ɗum wonno nden hadde kanko président Joe Biden arde laamu ko ene wayno ko caggal nde o heeɓi laamu nde kanko président Joe Biden o itti oɗon o itti ɗeɗon peeje e gueɗel tataɓel hande tugnade e kanko Waltz o wi wonde laamu Donald Trump kadi ma wallodiri kadi e yimɓe surtout partenaire uji mabɓe ɗum noon ko leyɗele kewɗe ɗe ganduɗa won hen ko wadduɓe e États-Unis frontiére ko Mexico ne jeeya en jeeya hen
kono ko leyɗele goɗɗe kadi wonɓe leyɗele ɗe ganduɗa yimɓe men ɓuuri hewde ɗo hen taw koye Amérique latine jeeya ɓeɗon kadi ɓe mbadde mumen maɓe mbaddu men nanodiral beele ɓeɗon en jaaɓa yimɓe men garta leyɗele mumen walla garan ɗumen ɗum kadi ko gueɗel tataɓe gueɗe nayi ɓe guel noon o wi wonde ko Tom Homan ɗum noon ko ɗum ɗon neɗɗo cuɓaɗo yo ardu ko fate kala ko wiyete yaltinde yimɓe leydi o wima continue on ma continue liggudade no fewi e immigration e surtout ene liggudade kadi état ji kewɗi walla maire uji kewɗi gonɗi États-Unis siftini ɗon tan ko won état ji walla won maire uji kañumen koko caɗi mbi wonde ko ala fof neɗɗo mo postata pour yaltinde ɗum e leydi États-Unis kono noon e wayno ko laamu makko kanko Donald Trump won gueɗe ɗe waɗi hen surtout henna ko rokkude yende kalisaji wallude ɗiɗon policier wallude même ɗiɗon maire uji kalisaji won pour so tawi mbawi wallude kamɓe gouvernement fédéral surtout immigration yiilade ɓeɗon yimɓe yaltinde ɗumen e États-Unis donc ɗum ɗo ko ɗum woni ko haalte ko jiita e ɗum ɗon e wayno ko fayre mawde kadi no woodi wonande holko kanko Donald Trump holko jogori wadde e surtout henne ko fate en constitution siftini ɗon tan e wayno ko ñawore hono kamɓe cour suprême ɓe mbanno pour wonde ko kanko Donald Trump woni gueɗe kewɗe ɗe wawi wadde tan ko woni président ɗum ɗon e wayno ko fota ñawirede ɗum ɗon fof ko hunde nde ganduɗa e hulɓinde oɗo saha joni wonde ko holko Donald Trump jogori ɓeydade wadde walla jogori pusde surtout waylude constitution ene haala hen ne wiya wonde ko ne wawi ni kanko hoore makko wiya wonde ko omo ɗaɓɓa mandat makko tataw e constitution mo États-Unis wi wonde ko neɗɗo américain wawi tan jogade ko mandaji ɗiɗi e gurdam muɗum deggodirde walla ɗi mbasa reggodirde kanko Donald Trump kadi omo wawi waylude gueɗe ɗe ganduɗa parɗe foti juutendi mandat makko juutendi mandat président mo États-Unis ko duuɓi 4 ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe wawi waylude omo wawi kadi waylude won gueɗe won surtout ko fate e ñawoje surtout ko fate en département justice ɗum waɗi noon e wayno ko surtout no huula oɗo saha joni hono kanko Donald Trump so tawi won heddiɓe ha hande ɓe ganduɗa kanko Biden o yafade noon ko pour ko mbiyata préemptive yafade yimɓe taw so tawi hayso kanko Donald Trump ari o wawa nanggude ɗumen surtout no huula hen yimɓe wonnoɓe lundinoɓe ɓe so tawi Joe Biden dañani wadde ɗum hawnaki kanko Donald Trump mo wara hutoro justice o waɗa gueɗe ɗe weela surtout kadi tawde ko o wayli gonowo justice ko neɗɗo kesso neɗɗo makko supporteur makko gonowo toon to FBI kadi ko neɗɗo supporteur makko ɗum fof ko hunde hulande oɗo saha joni ko jiiɗa ɗum no hande ko fate Donald Trump hono kanko Papa François mo gonɗo toon to Rome o wi wonde ko e peeje Donald Trump jogui pour so are laamu yaltinde yimɓe hewɓe toon to États-Unis surtout yimɓe immigré ji o wi ɗum ɗon jogoɗo addude ko calamité mawɗo e nder aduna o ɓeydata ko addude basal e ɓeydata kadi addude ko addande caɗele ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa wasɓe ɓe ganduɗa henna oɗo saha joni omo joofi ɗumen pour yaltinde ɗumen leydi États-Unis caggal nde haala ɗum ɗon hono kanko Papa en wayno ko Donald Trump suwa jabade taw en ɗaɓina kañum hoore mum o jaabo hen ko fate ɗum ɗon cakkitoɗen habaruji men États-Unis ko fate TikTok ene wayno ko ñalawma hande ene wayno ko kamɓe TikTok ɓe ponno wiyede hankadi ɓe natti wonde e ligne ɗum noon ene wayno ko à partir de hanki samedi yiyanomo wonde ko ɓuuri hewde plateforme uji mabɓe nattino marchude ɗo États-Unis kono sibabu nde wonde ko kanko Donald Trump e wiide makko kadi wonde ko so tawi o ari o ƴefti laamu mo wat peeje fof beele mo wawa dattinde ñawore kuulal baɗanogal ɗon ngakku bingal wonde ko kamɓe démocrate en kamɓe républicain ji fof ɓe nandirno ɗum ɗo ɓe nayi ɗum to Biden signi wiide wonde ko ñande 19 lewru janvier so tawi ala garɗo ne wiiɗi sottude TikTok itta ɗum e juuɗe kanko chinois o e surtout ene wiide mabɓe wonde ko kanko chinois o mo jaaɓi wonde ko leydi Chine hutoro TikTok woni ñalawma cakkito TikTok ene wooda e États-Unis ɗum noon firti wonde ko won plateforme uji kewɗi ko wayno Google en ko wayno Apple en hono TikTok natti no marchude en à partir de hanki kono en wayno ko ñalawma arti sababu nde kanko Donald Trump wiide makko wonde ko so ñalawma janggo mo fuɗɗoto o ene wayno ko à partir de nden ma o ƴeftu peeje pour wadde ordre exécutif beele TikTok ene wawa continue woodde ɗo e balɗe 90 haaɓe ƴeewa hol peeje batteɗen siftinde on tan ene wayno TikTok caɗele muɗum e États-Unis fuɗɗi ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗum noon e laamu makko kanko Donald Trump nde o laami noon nde kanko hoore makko o waɗino feere fof beele TikTok ene natta hutorede ɗo États-Unis ɗum noon wayno ko kanko Donald Trump e nder gueɗe ɗe wonno o waɗi ordre exécutif e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e kanko Donald Trump e oɗon ordre exécutif o wino wonde ko
sibabunde kullol wonde hawnaki kisalla leydi États-Unis wodani sibabunde tiktak sibabunde hawnaki tiktak leydi Chine hutoro ɗum waɗi o wino oɗon saha nden yo tiktak yo edmini ko wawi wonde fof ɗum ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi projet goɗɗo ko wiyete Texas projet kañum hoorumi waɗino wonde ko fawi wonde tiktak kene wona milliard e feccere ɗum noon ko pour projet wonde addude kala gueɗe ɗe ganduɗa kutorteɗe taw ko caggal leydi taw ko américain ji kuuto mbawata rende ɗum noon koko mbiyata dara information ngaji caggal ɗum e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati hono kanko président Joe Biden taw laamima ene wayno ko kanko waɗa makko waɗino ordre exécutif kankone e wiide wonde ko tiktak kala bureau ji fédéral ɗum noon ko téléphone aji e ordinateur uji tiktak application yo itte hen ɗum ɗon ne rewi hono état ji kewɗi surtout hen état ji taw ko ɓuuri hewde hen républicain ji taw puɗɗinoma bande koyen tiktak ene jeeya ɗiɗon état ji hono Caroline du Sud no jeeya hen kadi Dakota du Sud ene jeeya hen Texas kañum en koye mum taw puɗɗima wiide wonde ko ne ñaagui gouverneur uji démocrate e état ji kadi ɗi foof kañum ko yo kat tiktak hutorede Maryland kañum yantemaɓe oɗon saha ene wayno ko caggal muɗum hono haala ka continue yeehi toon to sud représentant ene wayno yo loi waɗe pour wawa suwa wawa yeeyede taw ko neɗɗo goɗɗo sooda ɗum taw wona Chine suwa natto wodde États-Unis ko ɗum woni loi o nanodira wota toon to sud représentant ci yeehi toon to Sénat kamɓe démocrate ɓe jaaɓi ɗum caggal ɗum woni yeehi toon to bureau makko kanko président Joe Biden donc oɗo saha joni ene wayno ko andaka hol peeje makko kanko Donald Trump ko waɗata pour ittude oɗon loi o kadi il faut kadi ko arta kadi loi goɗɗo waɗe pour wawde ittude kargol tiktak e nder États-Unis ko wawi wonde fof ene wayno ko tiktak arti hande oɗo ñalawma dimanche donc ɗo e États-Unis kam yimɓe ne mbawi hutorade tiktak andaka noon à partir de janggo hono kanko Donald Trump kadi ko jogol wadde sibabunde wiide wonde ko tiktak mawo ƴeewa beele no wawa continude hutorede siftindon tan kadi ko gardiɗo tiktak jeeya yimɓe supportude mo kanko Donald Trump e yimɓe kadi hawnaki rokkoɓe mo kalisaji pour ko fati inauguration makko habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Gaza e ɗum noon en wayno ko beelema mawko woni toon to Gaza ɗum noon ko beelema toon to banggue Israël e beelema kadi toon to banggue palestinaɓe donc ene wayno ko ñalawma hande dimanche 19 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ko kamɓe laamu Israël e kadi kamɓe laamu Gaza walla fedde Hamas en wawi ɓe mbawi wussodirde e yimɓe ɓe ganduɗa hen ko nangganoɓe banggue ñol ɗiɗi ene wayno ko to banggue palestinaɓe ko pijirloji mawɗi goni toon wonde ko hakkene wona 90 palestinaɓe nangganoɓe toon taw Israël nangganoɗe ɓen goppitama natti e Gaza to banggue Israël kamɓe koye ɓe mbawi hebde yimɓe tato taw ko yimɓe ɓe ganduɗa jeenoɓe e 33 yimɓe ɗaminaɓe ma goppite hande oɗo ñalawma donc ɓeɗon yimɓe kadi ene wayno ko kamɓe Israël ɓe beltima oton banggue ko wawi wonde fof ene wayno ko nanodiral ngal nen continue tugnade hande habaruji cakkitti toon to sibabude nanodiral ngal hono kamɓe Israël naɓe mbawi yaltude nokkuji kewɗi gonɗeɗi toon to Gaza toɓe gonɗon taw ko militaire uji mabɓe camion ngaji kadi jiyama naati toon to Gaza taw gaddi ko balle ɗon ene jeeya hen safaruji jeeya hen ñamde jeeya hen kadi gueɗe balloje si yimɓe wonɓe toon guila e sukaɓe ha e famille aji ɗi ganduɗa oɗo saha joni kuuɓeji ko bonna yimɓe hewɓe noon ene wayno oɗo saha joni jamirama kadi yo gartu nokkuji mumen haysindo ɗi ko ɓuuri hewde nokkuji han kadi wonti wiyete condi ha hande tungnade e Al Jazeera ko haali hono kanko Benjamin Netanyahu premier ministre mo Israël o wawi yettude no fewi laamu président Joe Biden e laamu kanko président garowo hono Donald Trump sibabunde peeje ɗe mbaɗi sibabunde kadi ballodiral ngal mbadde ha nde ngal ɗo nanodiral daña pour won yo jaam artu toon to Gaza ne wayno ko kanko Benjamin Netanyahu kadi o wawi yettude kadi e leyɗele ko wayno Égypte ko wayno Qatar e kadi bawnoɗe kadi yentude mabɓe pour beele ngal ɗo nanodiral ene jaaɓe ko hunde ɗaminanode ma watta e nder campagne présidentielle hakkude kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris kono en wayno dañano wadde ko joni wawi wadde ko wawi wonde fof ene wayno ko dummunno gadano nanodi maɓe mbawa wostodirde kala e prisonnier ji maɓe mbawa kadi haaldude holno jaam duumorto toon to Gaza siftinɗon tan kono kanko Mahmoud Abbas o wawi haalde wi wonde ko maw garantise ko pour kala ko haalda e nanodiral ngal beele respecté toon to Gaza haysindo kanko waɗa makko laami tan ko feccere e Palestine habaruji men hande international toon to Allemagne oɗo saha joni eɓe jogui fayre no fewi fate en kanko Donald Trump artudemo e laamu
ɗum noon kadi en wayno ko fayre mabɓe kadi ko jeeya wonde ko kanko Donald Trump won gueɗe ɗe haalata ko fati leyɗele gonɗe jeeyaɗe OTAN ene poti wadde ɓeydude kalis mo mbaɗata e OTAN o pour budget OTAN. Noon kanko Donald Trump o haalino e nder hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ne o wino wonde so tawi leyɗele ɗe mbawani wadde budget mawɗo no États-Unis waɗirta kalis e OTAN ni ene wayno ko puten yo wat ko weela. ɗum noon e wayno ko e wiide makko oɗon saaha ko alay saago leyɗele ɗe fof surtout ko wayno Allemagne goto men fof wawa wadde kene wona 5% e produit muɗum intérieur brut. ɗum noon ko pour wallude kaɓirɗe wallude kadi gueɗe militaire uji ko organisation biyeteɗo OTAN. ene wayno oɗo saaha Allemagne ha hande ɗo woni ɗo hay 2% wawa yettade. ɗum noon ene wayno ko ɗum woni fayru men adande tata ɓenguel kanko Donald Trump kadi gargol makko laamu hawnaki sibabude freje douane ma ɓeydu hakkude Allemagne e leyɗele koyno États-Unis ɗum noon wawi kadi addude kadi kene wona 3 ujunere liggey sibabude Donald Trump gargol men laamu sibabude kadi caɗele économie ɗiɗon liggeyaji fof perde. Donc ndeɗo fayre fof kadi ko hunde kadi yitande en nottamo kanko ambassadrice mabɓe kamɓe e Allemagne gonɗo États-Unis e notuji kadi correspondance hakkude makko kanko ambassadrice o e kamɓe kadi gouvernement Allemagne. Toon to Iran e tugnade kadi habaruji radio France International haali hono kanko biyeteɗo Amir Tatalo ɗum noon ko jimo rappeur Cour suprême mo Iran gonɗini ñawore ni procureur wanno e contre kanko Amir Tatalo kono ene wayno ɓe ɓeydi hen oɗo saha joni wiidemo wonde ko kanko liyede sokede duuɓi 5 alay saago wawa ñawede pour omo waare wiide mabɓe kadi o ñawirte omo waare ko sibabon kanko hoore makko haali haaluji bonɗi fatude e nalaɗo ndeɗon ñawore ko hande dimanche 19 lewru janvier yalti. ɗum noon tugnadi kadi e média local gonɗo toon to Iran. Habaruji men toon to Sénégal hande ko fati e Farba Ngom siftinde on tan enen ko ñande talata garoɗo o hono commission ɓe mbiyata ad hoc kañum hoore mum yiiɗi fottude makko. ɗum noon ko yiiɗi namdademo wonna namde won ko kañum oɗon commission kadi ene wayi ko kañum hoore mum continta enquête ko takka ko kanko Farba Ngom siftinde on tan ko won rapport goto jaltuɗo rapport o kadi e tugnade hande ko haalete e média ji Sénégal rapport o ko copie ji ɗiɗi hen copie goto ko signinaɗo inde makko ala hen oyo copie kadi signinaɗo oɗon noon waɗi inde makko kadi ne wiya wonde won kalisaji tunmude ɗi jiitaɗi hen kene abboy 125 milliard franc CFA e ɗum noon wayno ko kanko inde makko kanko Farba Ngom no waɗa hen ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal nde avocat ji nayyi ɗi ƴefti kaali hen ene wayno hande oɗo ñalawma yimɓe jeeyaɓe coalition biyeteɗo takku wallu fof gaddi soutien mawɗo wonandemo kanko Farba Ngom siftinde on tan ko sibabude ɗeɗo ɗo calel ɗe jogui oɗo saha joni ko ɓuuri hewde yimɓe lundiɓe laamu Sénégal mbawi wadde coalition ene pour wonde kañum en rentude défendudemo kanko Farba Ngom. Donc takku wallu ene wayno décidi addude kene wonno yimɓe jeegomo waddude makko kadi défendudemo ɗum noon kadi ko yimɓe andaɓe no fewi ɗum noon ko tugnade kadi habaruji gomiriɗo Seneweb ɓeɗon yimɓe ne jeeya hen hono maître Alhaji Amadou Sall Elhaji Diouf Oumar Youm e Antoine Mbengue ene waɗi kadi ancien ministre uji goɗɗi ko biyeteɗo maître Ousmane Thiam e maître Adama Fall. ɗiɗon avocat ji kadi ene wayno kañum koye men ma jokkodire e yimɓe ma jokkodire e galle jeyandiyankoɓe caggal nde client mumen wawi fottude commission ñande talata nde ɗiɗon avocat ji kadi jettodirta koye avocat ji nayyi goɗɗi kanko Farba Ngom ɗi ƴefti ɗiɗon avocat ji nayyi wonno ko Doudou Ndoye Boubacar Cissé Alassane Cissé e Pascal Gomis ɗiɗo fof kadi ko avocat ji ganduɗa wiɓe wonde ko kanko Farba Ngom ko takka ko wona enquête waɗaka et puis kadi kanko hoore makko andani ko takka ko par ce que no yimɓe naniri ni tan ko noon naniri. Donc e tugnal hande supporteur uji makko ɗum noon e public yimɓe fof mbi wonde ko ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa politique e kadi gueɗe ɗe noɓe takki ko Ousmane Sonko ko kañum woni caggal muɗum siftinde on tan e nder kadi koɓe kaali Ousmane Sonko e nder campagne mo wonno toon to Agnam haalino wi wonde ko ngol ɗo woni lawol cakkitol Farba Ngom ene waɗa campagne ɗum noon e wayno ko hawnaki est ce que laamu Ousmane Sonko e Diomaye Faye ko yimɓe takkat ɗumen ko arde ko yoptade walla laamu ngu waɗata ko liggey muɗum wawi wonde foof ene fada ñande mardi yimɓe ganda holko woni dossier mo takka o kanko Farba Ngom. Cektirɗen habaruji men international ko toon to Benin donc e tugnadi kadi e andano ñande hono kanko gardiɗo leydi Niger hono biyeteɗo général Abdourahmane Tiani o haalino e nder télévision o wi wonde ko leydi Benin ene yamiri yimɓe dadiɓe yo mbatton base taw yimɓe dadiɓe jeeyaɓe France yo mbatten base toon to Benin base o kadi kanko hoore makko rokkino
coordonné ji ko mbiyata GPS ɗum noon coordonné ji ɗi o rokki ɗum kala yiɗɓe andude holto ɗiɗon ɓe oɗon base woni pour mbawa yiide ɗum na conférence baɗɗo aljuma ɓennuɗo heccanki conférence o waɗi toon kadi ko galle lamour Benin kanko joguiɗo konngol gouvernement leydi Benin biyeteɗo Wilfred Léandre Hong Beji o wi wonde ɗiɗo haalluji Abdourahmane Tiani haalata ɗi foof ko haalluji ɗi ngala gonga o wi donc ene wayni ko d' abord o wi no wiiri ni o wi à la base militaire France à la base militaire mo France jeeyi gonɗo toon Benin walla base bawɗo wonde fof taw ko leydi gondi toon to Benin e wiide makko kadi taw haalani inde Abdourahmane Tiani o wi ko won neɗɗo dokkuɗo coordonné ji GPS so tawi a ƴefti ɗon coordonné ji a rendini ɗum a nawanma ko banggue goɗɗo wona e nder Benin même o wi donc ene wayno ko bawɗo rokkude ɗiɗo coordonné ji fof ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa koɓe kalata ɗum noon haali ɗum ko kanko porte parole gouvernement leydi Benin siftinton tan ko hakkude Benin e Niger ene wayno uure nan ɗon ɗum waɗi port moɓe kutortono kamɓe Niger pour neldude marchandise mabɓe ɗum noon ne jeeya hen pétrole ene jeeya hen minerai ene wayno ko sibabunde caɗele gonɗe hakkude Benin e Niger oɗon port natti jabde wonde kala ko ummi Niger rewa leydi muɗum siftinton tan ko Niger sohli ko leyɗele ɗe ganduɗa henne taw kañum en koyemumen jokkodiri e maaji ko wayno Benin kono ene wayno ko sibabunde ɗeɗo caɗele gonɗe hakkude mabɓe oɗo sa joni Niger o jokkodiri koye Togo ɗum toon marchandise muɗum bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogonno on hannde oɗo ñalawma dimanche 19 lewru janvier hitande 2025 ko musidɗo mon Amadou Touré haldanoma woni en mbaal jaam ha janggo kadi on jarama